maayde. Suka ina yaha woppa mawɗo, celluɗo yaha woppa ñawɗo. Maayde. Ko maayde suusi reedu haa mi waawaa haalde. Taƴi muuyooji aadee e heewde. Maayde nawi jinnaaɗo, acci ɓiɗɗo e yurminaade. Nawi sukaaɓe keɓaani diwde. Maayde taƴi goddi e yaadeede. Seerndi sehilaaɓe e weldeede. Accidi heddiiɓe e hoddiiɓe sunaare nde yaawataa gasde. Maayde nawi moƴƴuɓe ɗo ngontaa artude. Maayde nawi annduɓe ɗo jommbaani tagaaɗo. Nawi alɗuɓe ɗo soklaaka yeeneede. Ko nde nawi Siraaji Jallo, gannduɗo denɗiraagal, baawɗo ɗum, denotooɗo denɗum, nafta ɗum. Siraaji Jallo ko fijirde e jaleeɗe nganndanoo e mum, jokkoowo enɗam e ngele e galleeji mum, maa Gunaas e leeɗe mum. Siraaji Jallo ina anndi jiidaaɓe mum. En nduwaniima yo Allah yurmo Siraaji e wondiiɓe mum. Yo yurmeende Allah jippo e Siraaji. Yo ɓurɗo winndere won njaatige mum. Yo Qur'aana yewtu Siraaji e qabri mum. Yo Geno yarnu Siraaji e beeli yurmeende mum. En nduwaniima Ba Mukhtar e Siraaji mum. Tijjaani e Usmaan, en nduwaniima ɗum. Hajja Jallo, Farimata Jallo, Habi e miñiraaɓe mum. Yo Allah juutnu nguurndam jinnaaɓe, ɓooyon duwanaade ɗum. Aduna ko ñalɗi e ñalaaɗe mum. Aadee kala e ñalaaɗe mum. Alaa mo anndi ko janngo maa haa jennga woni yaadu mum. Mo kala yo rutto e joomi mum. Hula, gooŋɗina, ɗoftoo jamirooji mum. O ko Usmaan Tuure e duwaaw mum. Yo Allah yurmo yaafo Siraaji Jallo e maayɓe juulɓe kala wondiiɓe mum. Mansour Diallo. Yo Allah yurmo yaafo.